Yo, on aussi bien fulbe, mais salminio, fréquence gandal. Et l'année que c'est un ala. Arano vir de nous. Et Hedoto, Tarika Futa Jalo. Ma on tigi anda, ka on tigi iuri, e ka o feundi. So urta andude ko honto o fewti ko honto o fokkitiri ara ka kiki de do en fuddore ko honto fulbe ben iwri ka bi hewti futa jalo ayde ngandi e tindi yi mendi bewe fulbe ben ko ka funnange iwri a funnange on non no yari ha kebe yata don balu system ko sabu dum fulbe ben wi ay hari aranun si be juli petoro talla yo be yitto yoyo yoyo non ko sare wonirde funnage ter non wandi kabiyata don enda awa ender bindi egyptien bebe donc dubi guluje guluje o fulbe ben ko endi iwdi ka doodori enda ka hirnaage en doodori biyata don balu system unono yari haka funnaage iran leedi iran nin joni aw ko be buyiri ton be ardi egypt e wi bindi di nel duubi gunduuje ɗiɗi e temedde joyi ɓe ardiri non ɗum non noon ko aadi nde limode porto ɓen ko ɓe wiyata kon adi jésus christ awa ceernum madou ba ɓe windi tarika Futa Diallo ɓe wi wo duuɓi guluuje ɗiɗi ɓaawo e fuɗɗaade limaade porto ɓen ko limata kon ɓeyna jésus christ feenno heɓa adi ɗum guluuje ɗiɗi adi ɗum noon ari won tuma laamiiɓe ɓen edi égypte ko ɓe wiyete ɓen teben awa pardon awa ɓeyɗo ɓe ardi giri hirdeji ano faamiron ɓe yiwi telengasi ton ɓe arda e nayi maɓɓe e baali ɓe arnoɓe noon wona wularoye duuɓe dey ko faalaɓe leyɗe awa ka jawle maɓɓe ɗen heɓa kadi ñaama ɓey ko ɗen jawle ɗon ɓe marno ɗum ko nayi ɗin e baali ɗin ɓey noon ɓe yewti nilon ngol caangol molanagol wongol égypte eɗon andigol caangol ɗon awa haray ko caangol marugol ka reme e ka e ka nayi waawe naɓeede awa ɓe wiya ɓe hixos ɓe ɓen wontuma ɓen no wiya awa ɓen noon eɗo gandi ko ne'oɓe
be nangoni non moja be betawi ben Egypte do awa ko non be wawiri ha be wawi Egypte on fo mu fayda ko non be wawano be fes dubi temedde joyi hari hibe dolni e Egypte moja no gono finalement kasaki turu be wawano dum wadi be yiwi don be yari seda seda ko non be seditori wo be addi hirnange wo be yari ka leleedi aw anno ben ka hirnange be wala non ko yiltade hande kadi ka be wiido dum bayno be arduno non Egypte hari kambe Egyptien be go awa be jilloniri be jettindirani a dum wadi hari be woni be Afrique ana be woni nonon neirde non be fuddi remgol a ko dum si be wi be fela ko dum joni inde fula ma pulo abe hixos be e fotu no e juif ben kadi ari juif ben kadi wontuma a no do a juif ben hari no ka funange Egypte kambe ari be ka tumbo Egypte e ka hirnange Egypte kon bayru non juif ben e be hik sos be hibe ukuniri baybe fo ko be hobbe kambe kadi awa be jillondiri be yettidirani bay non faraon be ben non ko firi alno be fen annabi Musa juif be ben tawti hixos be ben be wallindiri awa juif be ngontuma hixos be ben be fadi fayda be ngure wotere ko dum professeur Jibril Samsi nyan wi wo fulba ben no wiya wo be wiya a fulba ben awa ko ga iwri fulbe ko ni o fulbe ben ko arabu fulbe ben ko ni ko na gonga pullo ko pullo be hixos be wontube fulbe ben be sanjali hay esera ay ko neru ndongo be ardi telema Afrique ka hirnange ba Egypte o ka funnange wontiri wobbe yari Sudan dum ka ley Egypte wontiri fulbe ben wontuma be fuddori argol ewa ka hir ka funnange be yara ka hirnange ko non be tayti Sahara ha be ardi awa telema Senegalio ha e Mauritanio e nder ko be arata ko e nder Sahara o be jillondirno e berber be ben dum ko be wontirbe telema Algérie ha yari e Libye ha Tunisie ardino ha Maroc be jillondirno non kadi e Touareg be ben be jillondir kadi e be awa morbe be morbe ben ko be be Mauritanie be jilloniri e sara kulleɓe ɓe tayite Libi kaɓe yaawi wo woɓɓe wonta ɗon ko non woɓɓe wontiri Libi fulɓe no Libi fulɓe no Algérie kono ɓe fo fayda ardeɓe ɓen ka hirnange
e fotto no ka wiete don tagan dun ko der Mauritanie on joni woni tagan on ko tumbere ka ndiyam wodi capital ko leedi yaaju nun capital non ko tissit wiete no telema duwi temedde jetati awandeli mode porto ben ko wiete calendrier porto ben ko wiete ko kadi non don andi ko be fuddi limude non ko Jesus Christo tik tishit wonno nokure kan gandangal woduno mojjano ko don dina l'islam on senditi e Afrique de l'Ouest on fo mon c'est-à-dire ka Afrique ka hirnaange fo ko don fuddori don kadi reweteno tishit yawbe mek makka ben seppo ben awa gandudo be buyi harno don awa feno do hebe mari ton awa defte buyi winanode juude e arab awa tisit tagan non dile tagandi hay lan nan kad no wodi ko beta kon amer sal dalan nan non don andi ko asete dum dum non non mo janno naydi a dum fu wanno be rewri dum dubi temedde jeneo ko beta ne 9e siècle dum ko limode porto ben fino burte famondirde ara on di nangale wide do dubi temedde jene bawdo ma dum gudu no buri wey budde limode porto ben ewannema awa e annabi isa ko ontuma fulbe ben wadi awa lamu aradu mabbe on ka wete do jaogo wete dum kadi namandiru lamu aranu e leedi ni mayru dum wana futo jalo wadi dani e bawo dum ko don attawa ere awa e wonduno don e tekurube e soninke ben e serbe ben ko do isore be men be fulbe irbe hod dum ko e sawelo bebe taiti tagan leedi tagandi be arno be laami leedi tekurundi dum ko e ba Senegal dum ko e ka leedi Senegal ga telema hakkune Senegal e Guinea dubi wulure e temedere on e don andi ka Senegal woni tubude don ka mayo ñano ka woni e natude mayo ñano ko ari almorabetien ben non ko jangoɓe arɓe moɓi ɓe mi wiyata almoravide ko ɓen fuɗɗi wadde jeyaɗo ɓen ɗon ko ɗon iwruno ari fulɓe no tawa e mungoy yaari ha Espagne waɗi jeyaɗo ha Espagne ko non dina l'islam on natiri Espagne donc e gandu ko iwruɓe telema Sénégal ga ƴawri ha dow ton yeyi ha Sénégal ha Espagne a ɓen almoravide ɓe arabuɓe ɓen goyi no tawa e mabɓe buyi noon ko ɓen ɓurno ɗum de ɗum wanno ha awa fulɓe ɓen e sereer ɓen e wolof ɓen buyi jillodiri buyi awa yaari nokkiri buyi ɗuuɓi wulure e temed ɗiɗi on ka konti awa annabi Isa fulɓe goo ɓe falanoka nadde ka dina l'islam ɓe wondumare almoravide ɓe ɓen ɓen noon no puusude moƴƴa
pendon atti arde fouta jalon wobbe yari masina ko non wobbe yari e leedi hausa nin kawete don nigeria joni goddo non e niger awai wande ma duubi teme e wulure teme tati gidi ka konti jesus christ e annabi isa bay ko non wete ko ntuma fulbe ben fuddi wobbe fuddi irude ka funnange yara ka hirnange yara ka funnange ko non be iwri bayar be hewti lega be yari telema do ton kadi ko non be yari masina mali wobbe yari fuuta jalo gine wobbe yari no ha chat ko non wobbe yari kadi ha cameroon ko wiata 13e siècle ko non Ivan Nema, Senegal, ha Sudan, Fenodo, Fulbe ben yare mu fum. Ko doy doy yara wobbe yade ne mundi wobbe yari fi dina kan wobbe yari fi dum am ko non fuge. Ko no ko onno be wotiri futa jalo. Ben rapidi ne won. Ko nderun do ko fulbe ben be hewti awa ener futa jalo ben. Be tawduri e jalonke ben. Kono buye mabbe arduno jalunke ben e der fouta jalo wiyete ben puri ko ben arti yawde jalunke ben be nabe puli a jongo ko puli be yata a edubi ulure e temen ayo ha bulure temen de jego ko ontuma fulbe ben fulbe julbe ben burti dudde arzugol fouta hakune guluje temedde jene ha guluje e gulu ay dum kan duubi temedde jene ha duubi wulure e temedere annabi isa on ko ko be woni wadde kalandere joni porto be ko seeda seeda be arduno ko wontuma ardo wono do yeso groupe ajigo no wiye tengela yurdo tishit dun ko e leedi mauritanie ni on hewti fouta jalo o ari ha o joddini capital makko ngeme sanga dun ko e telmile on batte muno don go be telmile be no andi ko bido tegela o wiye kuli ko no yarno dodo o yokki fale me on e bafi no awa ha enima gambi ko on wado no awa mojo bere dina yanko ben futa toro capital mako woni Tambacounda leedi makko ni herno yaaji bayru ari ko Ivan Nema doodoori fuuta jalo ni e fuuta toro ni mburu ni leedi makko ni hakemano yaaji kono non bayru haray potta duuda nder mum ko non dum lancuri seeda seeda fi koli tengala duudaka andede fuuta jalo kono mo acci batteji ben accanoɓe ɗo ɓen ko ɓe fulɓe wiyeteɓe puli adi ko morotoɓe ari wonaka dina ɓayruntuma ndiyan no woodi e ley fuuta jalonde nayi ɗin no woodi kadi ñama buye mabɓe seli sali jokkude kuli ɓe lutti fuuta jalo ɓen fulɓe koli luttuɓe fuuta jalo ɓen non non sakiti e nder fuuta on fo kamɓe jalunkeɓɓe kamɓe jalunkeɓɓe ɓe famodiri wonduma ɓay ko kamɓe wonnunoɗon
kambe on ari ka boye be wonata ka doduji indon ay be wonde nay mabbe ni no keli ka nay di murata mo jure don ko dombe wone no awa jalunke be wonaka leyi awa kalei leyi kata ko cha chandi bay ben non ko remobe awari kadi ko hari be faamude la puli be jalunke be ay be fumu awa ilo ngandi ko be rewata kon ko lette den awa e pitawo ko e kaaje den e leedi din jalunke be awa fulbe ben ka hari ko nay din e yite ngen e nange awa eko lutti kom jalinke be fulbe ben wontuma hari be mari hunde wotere ebe yibi gimi ebe yibi ebe yidi gami hari non kani be yare sangara ongwe sangara o don andi ko bere dum on awa hare dum don ebe andi wontuma hari ben non famodiri ko wontuma non bawo dum don on o fulbe julbe ben aroy non e bawo ben don fi awa silmingol bedo fumu e nadugol dina kan futa jalo awa dubi temedere e dubi wulure temedde jeego ha dubi wulure temedde jeeddi o kalandri porto ben ko wontuma julbe ben buri arde ko ben bunno dudde wontuma be ari be tawti be ya ko men hari ari ko fu ben bunno dudde be arno non e sorin kebe e saran kullebe e kasan gobe jangan ke ben ka bawari e man gabe be jokki be ko don non be woni wiide ari a go na wiere kom inde den be mureji din fayda awa e mokala e be mure mu ne wonu arde wobe yiri masina wobe bunu rude e wobe yiri bundu wobe indi ferlo wobe indi futatoro awa ata wiide ko fenɗo net ɓe imɓe garno ɓay ɗum noon welaafi kono ko ɓe are woni kañum e taalibeɓe maɓɓe ko ɓuri kon hara ko karama koɓe e taalibeɓe maɓɓe ɓen are jokkodiri ɓe ara woɓɓe arde doole kañum e nayi mum ɗin woɓɓe ara ara ko doyi woni natirde ɓay noon ara ɓe faala ka gere woɓɓe ɓen awa adunoɓe awa e saran kulleɓe e ɓe luttuɓe e jokke goyi dina kan kono hari ɓe suuroto ɓe juula ɓay hari ɓe yaɗo ha on ko heferɓe fi ayoɓe dande ha ɓe ɓurta ɗuɗude ma jalunkeɓe ari e puliɓe o ari wana ɓe juuɓe few a ko noon ɓe gerdi fi nadugol ɓeɗo e ka dina ɓe yewta ɓe ɓe multa ɓe ka sakkitoyo noon ɓe tawima ha ɓe waɗa jihaade on ɓay ɓe ɗuuɗi ɓe tawi noon joni ɓe dolni julɓe ɓen ɓe fuɗɗi noon wontuma yaltude e kene ɓe janna qur'an on ɓe juula yeeso fop ara ɓe hula awa jalunkeɓe puliɓe ɓay ɓe yi ɗum ɗon a ɓe huli ɓenni a ko onno ɓeɗo awa no rewde Allah Allah mo yettake woɓɓe maɓɓe jalunkeɓe puliɓe ɓaten senduɓe
yondi yuli be nanuku ka julado len ninga julado taybe wawuma kono wobbe kadi baybe tayru non hoddi hakone jalonke be dum be ni a be ko joki kondo no nafude be enen kadi nate ngimu donc wobbe jaban hore mun nati kadina kono holi no be hore mabbe ben kara be wala halaji be yenna awa be famina kambe be hulatabe yulbe ben kono bay fulbe ben tawi joni be ah dum do metti be tawi awa bay be gani durude be ni ah be do nara yenna me ina me nokuleedi be fala kani ni be ni joni enen kadi nare lawgo bay ko fi Allah ko fi dinakan ta goto hulu wontuma non be tawi be wadu kambe kadi dole ko wontuma jiyadi on fuddi jiyadi on bay fuddi ke telema ka fuddore duubi temedere duubi wulure e temedde e jeedidi konti porto ben o calendrier porto ben ha ka fuddo de duubi wulure e temedde e jeetati on ko antra akune 1694 e 1725 wulure e temedde jeego e chapade jeene nay konti awa anabisa ha wulure e temedde ji e noga e juri wontuma be tawi mabe immobe daro ko feno wontuma awa jalunke ben e puli ben e futa wawede bayu julbe ben be yawi leedi futa jalonim e hore heferbe ben ben don tawi he yobe natu kadi dal islam surtout jalunke ben rosi be ari be lantuma julbe ben accu nata ka dina madum iwa do fes men fala ka men ido sinadu si men wawi ma se empiri si men wawi ma arai a arai awoni jeyado awa 18e dum ko duubi wulure e temedde jeetati on ɗi duuɓi ɗon fo mum ko fawi e mum ɗon fo mum a ko gerugol no fuuta jalo jooɗiro no ɓe wawira jalunke ɓe jaarali natude kon ka dina e puliɓe ɓe jaɓali natugol ka dina ayɗon andi puliɓe ɓe gari kamɓe ko nayi ɗin tumɓe jokkeno ɓe yiya ɗo ɓe yara ɗo ɓe yiya ɗo ɓe yara ɗo buwe maɓɓe goy no haade no jokki ha joni hattalen sarlon ɗo goɓɓe no ka bureji ton kono hay fiɓe julɗi kono ha joni yiɓe jokki ɗin namuji maɓɓe koɓe waɗeno kon ɗum koɓe hen wiyete woɓɓe maɓɓe pulɓe hirnague a ɓenno ton a koɓe jokki ko finayi maɓɓe ɗin puusa ɗi a arey yawno ka seraji fuuta jalo fenɗo buye maɓɓe no telen sarlon no mi wiiro noon ɓe wiyaɓe fulɓe jaalo ka hakkude sarlon e kindiya e bofa e dubreka ɓe wiyaɓe ɓeɓe kindiya bofa ɓe dubreka ɓe henne fulɓe kiibu wonɓe yarunoɓe telen ma sénégal ɓe fulɓe dama e tangue awa puliɓe jabnoɓe nadde ka l'islam ɓen non wonti awa ka tumbere fuuta jalo ɓen non e awa ɓe jeydi e fulɓe luttuɓen ko noon ɓe ƴettiri inde ɓe fulɓe aruɓe ha ɓe nadde ka nder leydi awa aray ko noon ɓe hewtiri ha fuuta jalo karanu ko ɗum ɗon woni tigui tigui on ko yewtaten hande kon awa
ala mo kala sino wodi ko fala landade hatta lando burte lapinde awa dum non burte en faminde ko no fulbe ngardi ko on woni dum do tigi tigi a ko non be ardi ko non no imbe andu mani ka be aya la futa jalo sako wiedo a mande jalo maduma ko tawano futa jalo ko arduno be futa jalo futti to men ko jalunke ben e pudi ben pulbe aran ben ko tombe futti be tawno tombe be pusi be no anda ko be awa baga be sed har no tele mato e rumo uno futa on ko ambo soppi futa wadi futa futa jalo ko fulbe ben surtout julbe artino sakitino be arda ben be adari no ton no jokki ko be jokkuno ko aray ko no wonno ko yewtentele mado